bandiraɓe musidɓe tedduɓe e biyankoɓe Fouta Vision TV on calminama on juurama on bisimama émission meɗen Fouta Matin wonani en weltare kadi jottare ɗo e yesso moɗon gam waɗande moɗon émission pindinowo mo ganduɗa kala yeeɓiyanke Fouta Vision TV to e wonde e windere Allah nde foof on mbiyama kadi juma moubarak à tous Elwalid mi salminima mi salmitimama Faty Dioldy Ka mi salmini kadi dendagal ɓe ganduɗa oɗo saaha bini batti hakkille e Fouta Vision TV haɓɓude nde ɗo yewtere inintortode hono Fouta Matin noon tigui Elwalid no mbaɗeten subaka kala en namnata robino diayndeji meɗen ko fini hande e journaux ji meɗen eyyi hande noon en uddirat diaydeji ɗi e diayde Youssou Ndour hono l' observateur noon tigui diayde observateur ɓe mbaɗi e manggal kabaruji mabɓe ko ganduɗa ko émergence taw violence multiforme ɓe kolliti ko alerte yimɓe eɓe ndentine taw noon ko danger baɗo rampe o mo ganduɗa o wintoro Cheikh Ibrahima Niang ko socio anthropologue o holliti yimɓeɓe otoɓe kulɓini yimɓe otoɓe jeema funtude yimɓeɓe ha joni hebde hagguillaji mumen ɓe kollitita omo hollita ha joni politique o so tawi yimɓe mbi ina mbaɗira ɗum hono dani hono waɗirte joni ni ɗum jogori jibinde ko catastrophe ha jogori jibinde ko caɗele Le Quotidien noon tigui mo ganduɗa ko ancien procureur spécial près de la CREI hono Alioune Ndao kankone ɓe kolliti o yalti e retraite makko o yalti e deƴƴere makko ɓe kolliti o holliti joguiɓe pouvoir ɓe joguiɓe laamu ngu soɓe jiiɗata ko hulɓinde e ñawore nde etene ɗum noon soɓe mbaɗi ɗum ñawore nde wonata indépendance c'est à dire ñawore nde ha joni fawoto tan koye mabɓe noɓe jiiɗiri yarata ni yaara o holliti ha joni ministre aji ɗi ko kañumen tottata ha joni ordre uji ɓe ganduɗa kañumen goni procureur aji etene ɓen ɗon ala ko mbaɗata hen tan sona wadde exécuté kalata haydara kañum mbaɗata tan no mbira yo mbati ni o holliti Antoine Félix Diome koto fundu hoore makko yo rento saabu hoorejo leydi ndi heddori tan ko duuɓi tati kono kadi ha joni omo hollita so tawi Ousmane Sonko koɓe mbi ɗum koɓe pawi ɗum ko ina woodi yoɓe nawmo toon to yesso tribunal ji yesso ñawore nde Faty en udditiyat Diagne Les Échos noon tigui kamɓene ha joni eɓe kaala e ɗum ko ganduɗa woni indépendance et crédibilité ɓe kolliti hono Souleymane Teliko omo hollita ha joni o wi so tawi indépendance ala e ñawore nde so tawi ha joni garantie ala e nder ñawore nde nde perdata koyde crédibilité magge ha joni kadi autorité makko o perdata lawol ngol jogui ngol o perdata laamu makko ngu o perdata konngol makko pour dire en udditiyat Diagne Libération libération kañumne ina haala e o mo ganduɗa ko jagga toon to Maroc hono mo jaggira haala drogue ɓe kolliti Ousmane Touré kañum kanko woni victime gadana o ɓe kolliti omo yaaha guila lewru omo jagga guila nogas e lewru février toon to Casablanca tawa noon omo yaaha omo arta tawa noon o anda ha joni ko fotino kiloji 3 piccal 5 ha joni tawa ko drogue ina waɗe nder valise aji makko kanko noon ha joni o anda ɗum kono kadi ha joni ɓe kollita Dakar e Nouakchott ɓe mbaɗi ɓe signitiri contrat goto ɗum ɗon ha joni ko démarrage fuɗɗorde tan wadde construire fuɗɗorde pewndugol pont mo ganduɗa ko Rosso o en udditiyat Diagne e des médias hono Tribune noon tigui ɓe garta ha joni e ɗiɗo débat tawa ko faade indépendance justice o c'est à dire justice o wasa fawade haydara e konngol laamu ngu ministre o ganduɗa o yimi kono Alioune Tine fobbani kono kadi ɓe kolliti magistrat ji ɗi boyi kono kadi ha joni omo ganduɗa ko Alioune Ndao ko ancien procureur omo hollita Macky Sall constitution o laawol ñawore hokkani ɗum yo watta ɗum koɓe mbiyata 3e mandat ƴeewen Diagne Le Soleil noon tigui caggal ha joni hanki kadi nde ɓe mbaɗi signé contrat ɗum ha joni ko hakkude Mauritanie e Sénégal ɓe kolliti travaux ji ɗi ina fuɗɗo ɗum noon ha joni ko gam tan pont Rosso o wawa wadde ɓe kolliti ina fuɗɗo e juin kono noon projet o foof kañum hawri koye 59 piccel 4 taw ko milliard ɓe kolliti pont o omo jogo longueur omo jogo juuteji ko fotino 1.460 taw ko métre Vox Populi noon tigui eɓe garta ha joni o mo ganduɗa kankone Guy Marius Sagna ɓe kolliti nde waɗa libéré ɗon e ɗon tan o fuɗɗiti combat o holliti haala Ousmane Sonko ka ko woni ɗon ko laamu ngu tan yiiɗi fawde ɗon ko laamu ngu waɗata ko iniri ɗum ko banditisme d' état Faty en uddirat e Diagne dillore e coftal ɓalli hono stade noon tigui eɓe kaala ha joni ɗum ko ganduɗa sont des éliminatoires taw ko candidat ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hakkude Congo e Sénégal on taw hande sango waktuji 16 ɗum noon Elwalid ko ɗo uddirten robino diaydeji meɗen e ɗemgal Pulaar joni tan e mbattinande ɗum e ɗemgal français Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans votre revue du jour. Un plaisir d'être là devant vous
Dans votre émission Foot Matin, El Walid, on démarre par quoi? On démarre aujourd'hui par le journal de l'Observateur. L'Observateur a sa une. Sénégal, l'intrigant jeu de la terreur, émergence d'une violence multiforme, alerte sur un danger rampant. Professeur Cheikh Ibrahima Niang, socio-anthropologue, l'instrumentalisation des identités sociales à des fins politiques conduit à la catastrophe. On n'essaie pas de jouer avec la fatalité ou de faire peur aux gens. Le quotidien. Ancien procureur spécial près la CREI, Aliou Ndao sort de la retraite. Les tenants du pouvoir ont peur d'une justice indépendante. Des ministres donnent des instructions de non-poursuite à des procureurs qui les exécutent. Que Antoine Félix Diome fasse attention. Il ne reste que 3 ans à Macky Sall. Si ce qu'on reproche à Sonko est établi, qu'on le traduise devant les tribunaux. Le journal des Échos. Indépendance, crédibilité, la justice au banc des accusés. Souleymane Teliko, sans indépendance garantie et assumée, la justice perd en crédibilité et en autorité. Et puis Aliou Ndao, de mémoire, cette justice n'avait jamais été aussi attaquée, aussi vilipendée et discréditée. Et puis après quelques mois out, revoilà la nouvelle Diary Sow, féministe et émancipée. Il n'y a aucune peur, aucune honte à revendiquer la femme qu'on veut naître. Il reste beaucoup de combats à mener comme la polygamie abusive, les violences. Je n'étais pas certaine de pouvoir me conformer au modèle de femme imposé par notre société. Libération. Arrêté au Maroc avec de la drogue, Ousmane Touré, la première victime, interpellé depuis le 20 février à Casablanca. Il ignorait qu'il transportait 3,5 kg de hashish, de la drogue dans ses valises. Et puis Dakar Nouakchott pose l'acte démarrage de la construction du pont de Rosso. Le journal des deux médias. Débat autour de l'indépendance de la justice. Le ministre chante, Aliou Ndao n'applaudit pas, les magistrats pleurent. Le Soleil. Et puis, non, c'est pas fini. Et puis Aliou Ndao, ancien procureur de la CREI, la Constitution ne permet pas à Macky Sall d'avoir un 3e mandat. Le Soleil. Après la signature hier des contrats entre le Sénégal et la Mauritanie, démarrage des travaux du pont de Rosso en juin, le coût de projet évolue à 57,4 milliards de francs CFA. L'infrastructure aura une longueur de 1460 mètres. Vox Populi. Aussitôt libre, Guy Marius Sagna reprend le combat. L'affaire Ousmane Sonko n'est ni privée ni nationale mais géographique. L'État du Sénégal pratique un banditisme d'État. Fatih, on termine par le journal de l'Estade. Éliminatoire CAN 2022, Congo-Sénégal à 16h aujourd'hui. Merci et bonne lecture. Merci. Merci à toi aussi, El Walid. Ɗo wuddirten robino jayleji meɗen en artanat en tan e situation covid ñalawma o. eyi hannde o en hawri e nogas jeegom lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jagorgal jibingal ala ko yewti e batte cellal ɓalli o ɓangi ni jincuji taw kadi koye immine examen virologie e nder ujunere e temedde joyyi e capanɗe jeetati e jeegom nebbisaɓe hen capanɗe jeenayyi e jeenayyi kañum en tigui gaari gonti oɗo mboros biteɗo covid 19 e nder ɗum noon capanɗe tato e nayo kañum en tigui goni ka contact woni kay ɓe memdiri mo ganduɗa ina wonti oɗo ñaw biteɗo coronavirus taw kadi docteur ɓe ƴeewi e ɓandu makko e nder ɗum capanɗe jeegom e joyi kañum en tigui goni ka transmission communautaire woni ɓe ganduɗa taw toɓe memdi toɓe keeɓi oɗo mboros bonɗo e nder ɗum noon temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom kañum en tigui gonno e cuuɗi e cafrirdi kono oɗo saaha ɓe ƴeewama ɓe celli ɓe caframa haaɓe celli haaɓe kooti e galleji mabɓe en siftinde tan tato mbasi en pittade men nagganma hanki e hande e nder ɗum kadi hande ɗo kene tolno e 38 354 taw kadi ko ka uji ene mbayni kañum en tigui keeɓi wondude oɗo ñaw mboros covid 19 guila tan ñabbo o naati e nder leydi men Sénégal taw kadi hen 36 107 kañum en celli hen kadi 10 031 kañum en tigui mbasi hen pittade men guila tan oɗo mboros bonɗo naati e nder leydi men Sénégal ɗum noon e siftini tan goto ene wayno nawtama e leydi makko taw kadi ko goddunoɗo oɗo ñaw covid 19 taw kadi koye konngudi immorade jagorgal joguigal kala ko yewti e batte cellal ɓalli wondude action sociale hande o fati.
non tigi Allah jarama elwalida e ɗiɗo ɗum ɗo par ce que ɓe gandanɗa hoorema cikka ko coronavirus ko gasi e Sénégal eyyi ko ɗum cikka serona siwa taw gasde haɗani kadi no yimɓe gaccirani kadi vraiment soɓe ɗofta kala ko yewti e batte mesure aji sa renta kadi bonandema ɓuuri hewde doole noon tigui en uddet toɓɓere meɗen actualité en kalin ɗum nani e revue ji he titre uji he omo ganduɗa ko ancien procureur hono Aliou Ndao caggal kay ko jooɗi ko juuti o haalani o kankone o yalti o addi yiyande makko kaɗo haala tan mo ganduɗa ene rendini Ousmane Sonko Adji Sarr kono kadi Ousmane Sonko e pouvoir o alors kanko ha joni omo hollita tan omo ganduɗa kañum woni Antoine Félix Diome omo wiya on yo wat attention yo on rento saabu Macky Sall heddori tan ko duuɓi tati kono kadi ha joni holliti so tawi Ousmane Sonko ko wiyete ko fawa makko ko gonga ɓen jarani koɓe ndewa par 4 chemin yoɓe nawma tan yesso tribunal ji yesso ñawore ngo ɓe goppa justice o waɗa ɗum waɗa liggo e voilà waɗa golle muɗum taw noon ko en toute indépendance tawa pouvoir o rewani hen wiya wanni kono kadi ha joni omo hollita constitution o woni ñawore nde hokkani Macky Sall wattude mandat tataɓijo eyyi Fati donc ko haali ko eɗen gandi mo ganduɗa kay tigui woni jagorgal joguigal nder leydi ndi Antoine Félix Diome eɗen gandi ko naati ko gouvernement o ɓooyani e kono en teska guilanade ha joni ene wayne elle tan ko ala adi ɗum so wona wiide wat traqué des opposants yollo waɗa kuuɗe e dow yimɓe sa daari no programme makko lelori joni noon oɗo mo ganduɗa kañum hakkille makko en fitti on ɗon fannu ko magistrat omo andani kala ko yewti e batte potal omo andani kala ko yewti e batte constitution wadde omo jogui kanko so tawi yeehi ha miijima ɗum ɗon wadde wonko wonderi par ce que aussi eɗen jaada e makko par ce que wi so tawi justice yeehi ha watti woni tan e pouvoir exécutif wadde wadde waɗi probléme par ce que justice foti tan ko wonan yimɓe foof wadde noon so tawi président de la république ari kanko woni premier suprême des armes joguiɗa an jogui foof garɗa kala ko mbiɗa ko ɗum watte kala ko mbiɗa justice ko ɗum waɗata wadde cikkumi ɗon kadi probléme hen ɗon eɗen jaadi e makko wadde hetto enen ko mbiten ko tan e kala ko yewti e batte justice wat ko foti wadde ko so tawi noon justice watti yaade ha watto basé e ɓeɗen ganduɗa kañum tigui jogui exécutif o woni pouvoir o woni joguiɓe laamu ngu so tawi ministére wi mbaɗen ni so tawi président wi mbaɗen ni ɗon ko kulhuli mawɗo jogui ko ɗum tan addi kanko Ndaw on waɗa alerte dendagal ɓeɗen ganduɗa ko laamu ngu ha ɓuuri tengde ɓeɗen ganduɗa hoore makko jeeyaɓe e gouvernement ministére uji ɗi surtout noon ministre de l' intérieur Antoine Félix Diome en jii ñanden communication makko e kewti e batte récente manifestation ngaɗi ganduɗa ɗi mbaɗino e Dakar en jii communication mo yalti eɗen gandi Sénégal naaɓe hewɓe jonnani on ɗon communication wadde eɗen gandi neɗɗo so tawi tan a ala communication ala l'art de parler so tawi an no jiirɗani tan a woni e pouvoir mbiɗa andal an jogui e kala ko yewti e batte e ganduɗa hoore ma joguitare an heewi doole kala ko wiyatma ko kalta saahaji ene yimɓe hewɓe nannata ɗum no poti nande ɗum ni par ce que heewɓe wonno jiira ɗum hay so tawi ni no haalir ni peut être terme uji ɗi ene mbaɗi un peu compliqué yimɓe no paami ɗum ni wona noon yimno haalir ɗum ɗon kam vraiment ɗen mbiyam ɓe waylat seeɗa saaha e kewti batte communication e ɗo ko ganduɗa hoore ma o haali kewti batte troisiéme mandat mi wimon ɗo ñande fo mimi haalde e alhaali troisiéme mandat mo ganduɗa hoore ma e jangguino droit wiyatma président Macky Sall omo jogui coppal e droit wadde ganduɗa hoore ma woni jeeyede e sugngoji jaaha e goɗɗo wima jeeyaka en par ci et par là min kam accidi on ɗon dossier en tout cas ko probléme hakkude ɓeɗe ganduɗa hoore ma ko waɗoɓe droit par ce que kala jangguino hande droit ko gonɗa université gonɗa nokku ma mbiɗa ɗum mbede président Macky Sall omo jogui coppal wawde jeeyede e sugngoji wiyatma ko bel et bien no woodi kanko jangguino fof noon mbiyatma hetto noon enen holko woni probléme o enen en ganda wati wi ko haalno ko yo waɗ respecté ko haalno ko e koye mais enen ko mbawde ko wadde base ko yimɓe aussi tampiri on ɗon côté kanko yo yaltan wiya mami wat walla mi waɗata e joni haɗen faati aussi kala ko siwa yonto haaletake par ce que troisiéme mandat walla troisiéme mandat ala min cikku siwa yonto ina heddi 3 ans gandanɗa hoore ma yimɓe ina foti liggade laamu ngu ina foti liggade ina jogui chantier ji gandanɗa hoore ma hono foti gayni ɗum wadde hande o sa ari hande mbiɗa président de la république mbiya ɗum a haalnam betema min waɗa candidat walla watta candidat so welama wima mimi siwa taw jogade droit haalde ma wi mimi woppa ha gandanɗa hoore ma dernier moment so heddima élection en keddima hedde hitande walla heddima e 3 mois walla 4 mois mami jooɗo wi min de mami jeeye e ɗiɗo sumgoli walla mi jeytaki mais aussi sénégal naɓe enen foof ko ƴewɗen koye so tawi an yimɓe ne goni liggey in jogui ganduɗa hoore ma goni e pandémie covid 19 goni e caɗele employé e ganduɗa e golle e koye noon ha paranga ɗum gara mbiya yo yimɓe kaala eko yewti e batte élection ngaji min cikkumi e kala ko yonti haala ɗum noon sa taw yonti no heddi dirke ok voilà ko ɗum tigui kono kadi ne jeeya ha joni e actualité ñalawma o omo ganduɗa ko Diary Sow ƴeeto balli kanko tan wonanno ala une des journaux mais yiyama guila oɗo saaha kam bon déjà jiiti yimɓe fof paati côté goɗɗo yiyama o yalti hanki
mais il y a donc c'est une nouvelle diary, une diary féministe Eloïde, mais aussi une diary émancipée, c'est-à-dire que diary goɗɗo quoi ɓe jii diary koye jaɓɓal gongal kanko holliti o wima hulɓinaki mais kadi hersinaki ha joni yidde tan wadde revendiqué debbo mo neɗɗo yiɗi wonde c'est à dire neɗɗo mo yiɗi wonde o yurminaki hersinaki haalde pour wiide yimɓe exactement min ko ni jinmi waade kono kadi ha joni omo hollita combat o gasani c'est à dire woni combat ha joni haɓanade polygamie abusive woni c'est à dire woni nawɗigo no mbayata ni tawtan rew fota rewane lawol kono kadi ha joni ko jaari mo ganduɗa dariɗo ina haɓano des violences o waɗan précisé mais tout sorte de violence mais so tawi en tumnima e ko wi ko une diary féministe c'est à dire ko des violences faites aux femmes woni caɗele rewɓe kono kadi ha joni jaari omo hollita o wi kanko o parani e c'est à dire o parani e wonde debbo mo société sénégalaise yiɗi wadde imposé o kanko jaari o parani e wonde oɗo debbo. Ok bon aɗa andi Faty min heewi winde wiide saaha min haal jaari hay mi heewta junnade heen vraiment eɗen nganndi jaari ko lauréate 2018 2019 eɗen nganndi to hakkille makko fetti e batte ganndal guel ha science ha littérature ha fof eɗen nganndi ko faati e waɗi hannde e ndeer leydi men Sénégal wona huuni wemde jooni noon eɗen nganndi récents événement ngannduɗaa hoore mon yehi ɗo France majji ɗo e mois de janvier o ɗum ɗum fof haalullaji keewino yimɓe keɓani information exacte holto faati wonno haaju so tawi en tumnima e ngannduɗaa hoore mon e kabruji en ngannda holto faati yaano déjà ko ɗum woni probléme o e jaari kanko jaari hoore makko jooni noon ko ngannduɗaa ko hoore ma o yehi hanki forum exceptionnel to ne Saint-Louis o haali ko haalata ko so tawi en paami ko haali ko o wi kanko hankadi ko ngannduɗaa hoore ma ko société sénégalaise no waɗa imposé yimɓe ngannduɗaa ko gurdam mumen rewɓe e ko wayi noon kanko o yiɗi ko hankadi gooto fof yo woppe wuuro gurdam makko ko noon Faty voilà o wi Sénégal hanki woni voilà Sénégal woni ɗo c'est-à-dire on est passé de tradition à la modernité ko ɗum e Faty ko ɗum woni probléme en hanndi enen gila daw ha jooni en peer enen ko laawol moƴƴol gonɗen ko laawol moƴƴol peerɗen woni hedde noon ko yimɓe mbiyata ko yo neɗɗo jogo ouverture ko jeyɗa ko ndena ɗum jaha kadi ɗaɓɓiya gandal gongal ɗum ina woodi kono noon holno ɗaɓɓirta gandal jannat joni noon so tawi Faty jaafoɗo noon so tawi jaari jooɗi mi wi hankkadi kanko o wawa wuurdam ɗum gurdam ɗam rewɓe Sénégal naaɓe guurata no mbatte imposé ay femme soumise en e ko wayi noon cikkumi ɗon hanko tan foti ƴewdata hayso tawi noon o wi omo liira defte omo yi rewɓe en tampina violence sexuelle violence ganduɗa ko mbaɗa e dow rewɓe ɓe kanko o yarani ɗum enen jamni ɗum on fannu o yo haɓana rewɓe tamperne rewɓe tampata yo haɓa ɗumen kono noon no haaldir ni tan woni komi yaadani seeɗa woni ko gandanɗa hoorema min yo debbo wuur gurdam muɗum leydi fof en jogui culture mum fina tawa muɗum joni so tawi kanko noon o yeehi e leydi mum o yii toon culture mo gandanɗa hoorema yiɗi wadde imposé yimɓe ɗum cikkumi ɗum kam yimɓe jawata ɗum hande ka ɗum jam kala hersa e haalande yimɓe wiideɓe min ko oɗo genre debbo jinmi wonde e joni haɗa andi debbo kam cikkumi sa ƴette référence e debbo cikkumi ko Sénégal garta wona e ganduɗa hoorema modernisation occidental ƴetta ɗum debbo sa ƴetta ɗum ƴetta ko nder o waala o jaha ƴetta ɗum ƴetta ɓe no référence mais so tawi a ƴette référence ha ƴetta ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema ko occidentaux ji français italien cikkumi toon wona référence par ce que ɓen tawi en eɗen guur ko guurten ko e ko guurten ko kadi ala ko ɗum moƴƴude kadi ala ko ɗum rewi lawol e ala probléme mais bon voilà c'est juste que elle waɗi koye droit makko woni elle a le droit de wadde wiide min je veux vivre comme ça c'est normal o waɗa choisir kanko ni no yiɗi wurdude ni kadi woni caɗele ɗo yiiɗe kadi omo jogui droit wadde ɗumen combat elle waɗi bon temps o heƴata ɗo en joni ha joni elle waɗi ina jeeya actualité ha joni omo ganduɗa ko contrat Sénégal et Mauritanie mbaɗi signé ko gam wadde construire pont Rosso o ɓe kolliti kuwo noon arti ko c'est à dire ko ferete hen ko arti koye capanɗe joyyi e jeetati pawɗe milliards ko ɗum ɗon waɗete toon eyi Faty eɗen nganndi nde ɗon eɓɓore ko eɓɓore e ɓooyde hakkunde e laamu leydi Sénégal e laamu leydi Mauritanie eɗen nganndi so tawi en ƴeewi walla so tawi eɗen goowi seeɗa Rosso Sénégal e Rosso Mauritanie ɗon ko bac rewte noon ko yimɓe jolatno koye bac ngam wawde ɓennude toon e keerol leydi Mauritanie walla nin ƴetta laaɗe e joɓa tella toon eɗen nganndi ɗum ɗon ko hunde ganduɗa ko risque mawɗo wonno ɗon kadi bac eɗen nganndi ina wawi wadde chaviré ina wawi yiwde e nder maayo ngo ɗum ɗon foof noon addi laamuji ɗiɗɗi kamɓe foof ɓe ndentini juuɗe mabɓe ɓe mbi pourquoi pas mbatta ganduɗa hoore ma pont mo ganduɗa en immo dow Rosso Sénégal ha ganduɗa hoorema woni Nouakchott taw kadi ina webtina yaaha garta o hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie ɗum eɗen nganndi ɓooyi haalede kono noon so tawi Allah waɗi hannde ha jagorɗe jeehi toon hankkadi ɓe nanodiri ɓe nanngui ganduɗa hoorema woni mbaɗi signature ha foof o leelima kalis o fawama no mbiɗani nani 60 milliards e dow table fawama cikkumi hankkadi golle ɗe poti fuɗɗade par ce que kolliti ɗo e 2023 golle ɗe ina poti gasde ha on pont woni Rosso Sénégal a tuggal ma to ganduɗa hoorema woni Nouakchott ɗum noon joni so
ari ma wawa wallide ko ganduɗa hoorema woni batte commerce woni jeygu hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie coopération ma ɓuuru ganduɗa hoorema yaade ko wiite batte faggudu kala fof mon fof ma wawa yitade hen hoore muɗum ko ɗum woni importance ganduɗa hoorema woni on pont haɗa andi laamu watta natta tan e détail e bolle koy taw ala gartam ala revenu laamu so tawi ene waɗa hunde tan woni on pont wonko fani hay so tawi o waɗi hen dépensé on 60 milliards waɗi hen dépensé omo soyni hen 60 milliards goɗɗo woni plus 60 milliards goɗɗo wadde ɗum ɗon ko gartam mawɗam ɗam ganduɗa hoorema vraiment eɗen belti hen ganduɗa hoore décision mo ganduɗa immima e laamu leydi Sénégal kadi immorade e laamu leydi Mauritanie beetema ɗum ɗon o wawa rewnede lawol no hannirta ni tan noon tigi e walit ko ɗon no uddirten toɓɓere meɗen actualité uddat toɓɓere meɗen réseaux sociaux woni karalle kese ɗe hannde en jii toon omo ganduɗa ko Ousmane Sonko omo jokki ha joni tan wadde jilluji c' est à dire wadde des visites omo ɓe ganduɗa keɓino jaggandemo junngo guila e caɗele makko ɗe o heeɓi ñandede ɗe gasani kam ha joni ganduɗa ƴettuɓe junngo mumen ko ina paye makko ina mbi ina ballitimo omo waɗa ɗum ene rende des visites ha omo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany kañumne yiyama darde muɗum e Ousmane Sonko wona famɗude omo waɗa ɗum rendre visite ɗum noon ko oɗo aljuma eyyi noon tigui Faty Ousmane Sonko ɗeɗo balɗe eɗen gandi woni wadde visite courtois omo yaha to ganduɗa hoorema bonnanoma guila ha en jiiya yeeyɗo e galleji golloɗo wiite batte Diagnaga fof o yeehi kadi ƴeewi kala mo ganduɗa hoorema tan a dañi hen caɗele e récente événement ɗe ganduɗa hoorema mbaɗiɗo en jii o yeehi toon ha ni ɓe ganduɗa hoorema jiknaɓe mabɓe won neɗɗiɓe mabɓe mbasi hen pittal men en jii o waɗi déplacement o waɗi seeteji mawɗi o yeehi o ƴeewoyde ɗumen ɗum ɗon foof noon vraiment ko hunde ganduɗa hoorema fonde wonde par ce que kadi so tawi en kaldi gon ɗiɗo manifestation ngaji garnoɗi ɗo foof eɗen gandi ala mo saabino haɗi ɗo garta wona Ousmane Sonko par ce que alhaali Ousmane Sonko Adji Sarr donc kañum wadde yonti so tawi won wasɓe hen pittade ɗumen won gañiɓe hen won dañɓe hen caɗele won bonnoraɓe hen wadde kankane omo jogui hurum o wawde yaade o yiya ɗumen o waɗa ɗum o ƴeewa ɗumen holɗe caɗele holno wayi par ce que aussi kadi ko opposant mo ganduɗa hoorema ko opposant virulent opposant mo ganduɗa hande en mbawi ko numéro 2 e nder leydi men Sénégal so tawi en kaldi go wadde hande ɗo ɗum ɗon ko hunde e fonde e woni kono kam foof waade noon yo yimɓe gone e jaam tan Sénégal won jaam te aussi kadi surtout les discours eɗen gandi wonko ganduɗa hoorema e nder leydi men Sénégal entes kadi ɗo dumnayi ko discours uji ɗi ganduɗa hoorema ɗi gona deyɗi lawol gonano kadi gandari ɗo e kala saaha so tawi tan ene wawi wadde discours muɗum no wawi ɗum wi yo fewi tan communication ma kanko Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum eɗen gandi communication en Sénégal nam eɗen jogui won haalullaji won ganduɗa hoore ko ene waɗa vulgaire kala saaha ɗum mbawi ɗum wadde évité ɗum kam cikkumi ko ɗum tan woni fandade par ce que aussi so tawi en mbaɗat part des choses Ousmane Sonko kala saaha omo yalti won ko wuuɗi ganduɗa hoorema eɗi mbawi no yimɓe pamrata ɗum ni peut être wona noon jiiɗi haala par ce que kanko haala ko hunde lande haala kono noon wonno yimɓe pamirta no yiiɗi haalirde ni peut être avec les verbes uji eko waɗi haalde ɗum kam so tawi wawi waɗide communication ma wondiɓe makko jaara jaam jaam a tawa hay violence goto ala ni cikkumi e ala ko waɗi par ce que kañum ko Sénégal naji kono holno yimɓe foof mais en tout cas communication c'est très important voilà noon tigui ha joni kadi elwoyde en jeyat ko yiiɗen toon e nder karalle kese he o salon ganduɗa site beauté a yahani waɗede massage site beauté min jiiɗi massede balɗe site beauté wi o holliti site mo ganduɗa ɓurɗo waɗede fréquenté e nder Sénégal déjà guila caggal haala Ousmane Sonko Adji Sarr ka ɓenni holɓe ganduɗa waɓe no manipulede ko yimɓe humpitade woni wuuri voilà quoi sont des curieux ɓe jahat toon juste pour andude wona pour yidde waɗinede massage ɗe nawta toon juste pour andude à quoi ressemble suite beauté peut être voilà to Sonko yano ɗo ɗo dañi probléme aji ɗo ko holɗum holnoon way kono ɓe kolliti e yimɓe hewɓe hay ɗum ne wona e nder Dakar tan ummotoɓe nder localité ji kewɗe e nder leydi Sénégal juste pour waɗde découvrir suite beauté eyyi si c'est normal ha andi ko mbiyata ko tan ko affaire crier goto fof ko ɗum yarata hen mais kono eɗen gandi suite beauté kañum tan e peut être ko Ousmane Sonko yeehi toon anda mais kono eɗen gandi won soit suite beauté ji goɗɗi gonɗi e nder Sénégal ha kala no jaara e nder Sénégal suite beauté nan toon e kanko tan feññin oɗo ganduɗa hoore mam yiyata min cikkumi suite beauté massage kam ɓooyi e nder leydi peut être noon ɗum ɗo ko politicien ma ko neɗɗo gandar mo ganduɗa hoore ma yeehi toon walla taw wiyama yeehi toon o waɗi ɗum no ko ɗum addi suite beauté dañi oɗo bus mais cikkumi suite beauté kam ɓooyi e nder leydi ndiyete noon tigui elwali ɗum noon mboɗo uddi tan toɓɓere meɗen karalle kese ɗe gandi hannde temps o tottani men ɗum tagui en gaddanani yimɓe e fait divers ɗum noon elwali baytira e bandiraɓe eyyi ko welama tigui rigui dañ noon tan so tawi en jooɗino e Fouta Vision TV ha ɓurtinde ɗo yewtere witende Fouta matin en jetti noon en jarni dendagal fulɓe ɗo ɓe goni eɗen ɓe goniri foof e nder leydi men Sénégal ha caggal leydi en mbiɗi men yo jaam Allah e kisal wone mumen so tawi en kaali ɗo ko rewani lawol en ñaguima yafuya wona ɗum tigui wonno fandare nde ko etinode tan yewtide ɓiɓɓe bandiraɓe aduna ko noon tan dal Faty ha altine so wonde welede Allah Allah jarama a jarama Elwalide Idrissa Elwalide Sow Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Fouta Vision TV foof to gonɗon windere Allah nde
min ji attention moɗon no Fouta Vision ala jogdi moɗon on ƴettat temps uji moɗon jahon YouTube jeeɓon mbaɗon aimé mbaɗon commenté mais aussi mbaɗon partagé Allah jogui jogdi moɗon yo waɗan moon yewtere meɗen no Fouta Mata ari ha ɗo henne Allah jarama on jarama aadi meɗen ko altine faaɗo d'ici là passez un bon week-end.